noon bandiraɓe tegelaɓe ko musidɗo moɗon Aliou Koumé, on calminama, on juurama, on beltanama, on ñaganama Allah moƴƴere ko tintinde on tan walla hirjinde on, yen mbaɗa abonné chaîne men YouTube biyeteɗo Batuji Sunna. Batuji Sunna ko chaîne YouTube mo ganduɗa rewinto ko gueɗe ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba, guila e retour muɗum ha e retour kadi e ɗanle l'islam ɗe ganduɗa ceerno Amadou Tidiane Ba waɗi ɗum, e ɗanle ɗe ganduɗa kadi ko mbaɗi koptitinde e mawɓe dental ngal foof e mbaɗi koptitinde mbanno ɗum gam l'islam. Ɗum noon bandiraɓe, woto luppe wadde abonné chaîne men YouTube Batuji Sunna.